bismillahi alhamdulillah caggal yettude Allah e julde bajjo Aminata e Abdoulaye mo julɗen muɗum o gonga yettude Allah e nelaɗo yettude jinnaɓe yettude seeramɓe yettude sababu on mo yettani Allah wawa yettude sababu nde noon en yetti jomiraɗo subhanahu wa taala teddutoɗo en yetti nene e baaba yew so weeli ko kamɓe so metti kadi ko kamɓe sukaɓe nana koɓaɗe ɗum hakkillaji moƴƴi hama rennude ɗo kulle gona nder deeje hakkillaji wiyetene en tawi yaako aduna wona dolo ko seesa yarate turu pulago bisimilla mboɗere wanda sar deƴƴiɗi hakkude waɗa ɓe waɗanteɓe haala man wila haala on mettani heeɗiɓe ko les 1er janvier 2023 disemre sonde séri baɓe leegal ina wiye koccin kolle hakkude men e gorko pullo dimadana e 40 joom nede tetti ɓingal darga tanum kumen pullo nefowo nafowo bawɗo bara bakki lamɗo subhanahu wa taala biyeteɗo ba Souleymani Bouyo on joɗode troupe guinnirten aduna wona doole ko seesa yarate tawi ko ɗum jonno suuɓoynede cassette hakkude kadi aynaɓe e sippoɓe 2023 guitruji ɗe ñañeje haalulaji e jimiri Diaw Abdoulaye Amadou noddirteɗo Kaser Diallo Ibrahima Daoud noddirteɗo himel mbiɗen ɗumen koddo guitruji ina heedane banggal ñañude kurtande takko e daaro keyta daaro gañare ɓuuɗo lollirde jaaga arda lappongol noon ko jaadamoɗo seeni demma noddirteɗo Adama Houlé e ñalande hande ina heede banggal sawto ko keyta Sali Samba Jammil hakkude men mana ngana maɗa aynaɓe e sippoɓe ana wayni no kaɗa wiye jaguili rumano gorko joobo biyeteɗo Diallo Souleymani Yero kono mbaynodirami koye si Abou Dema Ñagge noddirteɗo Abou Tumbare ko ɓeeɗo jooɗi ina jewta gorko pulo biyeteɗo ba Souleymani Bouyo ɗoɓe jooɗi jondeɓe sukaɓe lalankoɓe koɗi gaaci 2023 e doyno gorko pulo biyeteɗo ba Souleymani Bouyo pullo o wi 17 nagge 40 000 ko ɓoggol nayyi ɗi ba Souleymani Bouyo ñande jinkere wala ba Souleymani Bouyo albarka e leydi Mali Mamoudou Mar Dalla ba Souleymani Bouyo albarka ɗo tawaɗa kala albarka yidde nde albarka yidde wonde na kono gila hanki tañalama hande o kadi arani nan golle kaaldeno gorko pulodima dara 40 joom nene biyeteɗo ba Souleymani Bouyo o wi sukaɓe nalankoɓe ko adi fo mi salmini on o wiɗo mbaɓe 17 naggi 40 000 capannayyi ujunere ɗo o wi kadi ko 2023 o wi ha joni sukaɓe nalankoɓe koye kitale he tan jadaten o wi no mbaɗanoɗen ni ko noon tan woni no mbaɗaten de ha joni o wi si sukaɓe sehilaɓe fulɓe tawtoraɓe jonde nde ref Diallo Demba Hamidou pulo mo noddirta classe leydi ɓaleri Diallo Demba Ousmane Sampare noddirteɗo Eero Diallo Hammadou Ifra Hamidou Nduñum so Adama Saydou Diallo Houlé Hamidou beltoɗa e ba Farimata Siré e ba Aissata Bouyo ba Mayram Bouyo e ba Maymouna Bouyo o wiɓe ina tendira jonde joɗande tendira kasero o wi e miñiraɓe makko kadi aynoɓe baali ba Demba Bouyo e ba Isaga Bouyo o wiɗo haali oɗon pulagu ɗo caggal ɗo waɗi demare kasat 17 naggi ɗo o wi kayitol kadi 5 000 ɗuɓɓi ujunnaji e joyi mbuuru pullo albarka ba hoɗere wanda sara gonga jonna jonde gorko pour fajar gati ñawɗo ñalaat ɓaleji ɓurdanet ɓerde jawɗo ferlo haala heɗe rokkanala ko so deƴƴi kewa jaɓɓatare maraɓe anaggille pula ba albarka ɗo galle bama nokkata wiye jinker albarka e leydi Mali Mamoudou Mar Dalla albarka gisoro tono sehil baba albarka yiɗi nag albarka capital nag so ɗon ko gonga Adamata Seni Demba padami seeɗa ha kaldene gorko pulodima dara e 40 joom nene Diallo Demba Hamidou o wi o salmini on salmini jonde jooɗine nden on foti o wiɗo jooɗon ɗene guiɗo makko rutti kadi woni seeɗi makko hano feewi o wi ko feccere kadi e fittano makko o wi gorko pullo kala ko ƴetti ina yaadi hen ba Souleymani Bouyo o wi sen jooɗotima e oɗo gorko pullo kadi en ƴetti gaaci 2023 e mbi ko joyinde gorko pullo 1er janvier o wi koko hani tan nde woni ko waɗi
o wi non woodi sukaaɓe fulɓe koɓe sehilaɓe aɓe tawdora jonde kasero Diallo Demba Ousmane Sampane noddirteɗo eero wala joom muñal joom muyinoji Diallo Hammadou Ibrahima Hamidou Nuuñu Afo e so Adama Saydou e Dambele Fati Samba o wi denndangal Tourbadour wona dole CCRT jooɗiɓe ɓe o wiya ɗum woodi miñiraɓe Diallo Harouna Hamidou beltoɗa Diallo Djibi Hamidou o wiya ɗon e bandiraɓe rewɓe tedduɓe Diallo Hawa Hamidou Diallo Hafsadou Ceerno ba Fadi Mana Siré ba Mayram Abdoulaye o wi ɗum ñaama kayitol 2000 ukke ujunnaji ɗiɗi mbuɗo pullo albarka nde tawno weeli ko wawde jabde kadi e gollade ba Souleymani Bouye pullo albarka pullo ɓaale jumum noppi ko battare ma jontata ɓe yeɓe ñemmi pinno jawdi mawɗo yontede kaldena Diallo Demba Ousmane Sampane noddirteɗo eero o wi sen kocci guitruji e ñañeji en koɗi gaaji 2023 1er janvier en mbiye dow ne ba Souleymani Bouye o wi ko weltare tan woni ko woodi e dow ne ba Souleymani Bouye gorko pulo jewreteɗo Diallo Harouna Hamidou o wi saabu ɓeɗo koɓe miñiraɓe tedduɓe nan Diallo Demba Hamidou e so Demba Adama Demba pulo joom ngaari mbeere o wi moɓe noddirta Samsun noto o wi walla joom jaasi ref Diallo Hammadou Ibrahima Hamidou Nuuñu e doyno so Adama Saydou o wi 2000 ukke ujunnaji ɗiɗi mbuɗo hakkuno aynaɓe sippoɓe pullo albarka nan weeli noon ko wawde jabde kadi e gollaɗo andi mbiɗa wawi mi waɗa gonkono wawi waɗani ko pene jomum wawa nde tawno weeli ko wawde metti ko wawede ƴeew ko bawɗo waɗa ko so donguɗi sikkata ko wasu kaldene gorko pulo biyeteɗo Diallo Hammadou Ibrahima Hamidou Nuuñu o wiɗo jeeten gorko pulo biyeteɗo ba Souleymani Bouye o wi ko weltare tan nde woni ko woodi o wi kadi ɓe belte morso gorko pullo hano feewi e downe ba Souleymani Bouye jewreteɗo Diallo Demba Ousmane Sampate e Diallo Demba Hamidou e so Adama Saydou ba yero Demba ñafde noddirteɗo Ousère o wi kayitol 2000 uggiya o yon kono morso sukaɓe nalankoɓe hakkuno aynaɓe sippoɓe Diallo Hammadou Ibrahima Hamidou Nuuñu pullama nan golle gonen wanda saɗa weeli ko wawde jabde gollade albarka tumɗo waɓe nafoɓe wakkiliɓe lamɗo subhanahu wa taala pullo ba nan bote gañangi ñalɓe kala no rama cayde bonam nanani gal ɓuure banal pulo ñanto ñal Souleymani Bouye fandema nan an yiɓe sehilaɓe so weeli ɗum men ñaagui jomiraɗo subhanahu wa taala so banɗo metti waɗa suwata hakkude saabu ala tagade moƴƴi albarka yiɗi nabi so pulo noon moƴƴi ware korbane walla Demba Hamidou Samba Salif albarka ñande galle baba moƴƴo wande Harouna Korsid wande Abdoulaye jonɗo wande Salif albarka ñande galle bamum so pulo noon moƴƴi ware kono maɗa wona mboɗeeri jala si geña geñol ñalade mboɗeeri ɗum wona mboɗeeri tuuta beela beɗe jimi siɓe awde sabare gata maare pulo joom muñal noon ɓe Demba Ousmane Sampate noddeteɗiro albarka walla wayno Hammadou Hamidou albarka ñande galle baba pulo noon so moƴƴi ware kono maɗa wala gorko pulo haɗa ndawani bonnaɗo jikki janggal wuuɗom kaddaka Hammadou Ibrahima Hamidou Nuuñu albarka ñande galle baba sabbonaki samin tebde ɗumɗen juule mum ɓuuri tongo goga Adama Seni Demmalal Doro so kasetaji ɗi kalti jinkere aynaɓe naayi Diallo Amadou Mamadou ɗon jiɗen gorko pulo dima daneje 43 jomneji Rasoul moƴo mana ngalamade ɓi Huseyni gorko pulo jewreteɗo ba Souleymani Bouye Alsane Al Huseyni ɓe e moƴƴi ɓe Kumba Tumani wallahi moƴƴo wande faari ba Ousmane Demba Abdoul e ba Aïssa Demba Abdoul albarka tati nagge
nodde gorko pulo biyeteɗo Saydou Boubacar e so Abou Boubacar Meydi kaldene gorko pulo dima daneje 43 joom nede biyeteɗo so Adama Saydou o wino weltare makko nde foti o wi ko kanko e jomiraɗo tan nde gandi ɗumen pulo so e doyde so Djiby Harouna e so Yero Younous so Oumar Haroun noddirteɗo Barou e so Abdoulaye Mamadou e so Moussa Mamadou e Diallo Samba Amadou o wi ɗum ñama kayitol mil uggi e pulo albarka ɗo node gorko pulo dima dara e 43 joom nede so Ifra Hammel Demba ɗo jinen gorko pulo dima dara e 43 joom nede so Demba Adama Demba waɗani gorko pulo dima dara e 43 joom nede cetti ɓingal jarga tanum kumem damen wasani so Idrissa Oumar nodde gorko pulo dima dara e 43 joom nede cetti ɓingal jarga tanum kumema dañumen wasani so Moussa Samba Demba Yel noddirteɗo garanti kadira ba Souleymani Bouya gorko pulo jewreteɗo o wiye done sukaɓe worɓe fulɓe tawi koɓe sehilaɓe o wi taweteɓe Amérique e taweteɓe France Diallo Harouna Hamidou gonɗo to e leyɗele denduɗe 52 pays o wi New York City ref ba iri Sama Siré o wi ne woodi sukaɓe rewɓe fulɓe taw koɓe yowtanteɓe nayi ref o wi ɓe jowtante ko e noddirteɗi oole en e sukaɓe narankoɓe ɓe gowi dawduɗi 19 nagge ba Maymouna Demba o wi mo noddirta Toubaka Yirlaɓe e so Penda Yero e so Houley Abou e de Habi Mamadou e ba Fati Idi e ba Fati Abou e ba Fati Mada Siré so Penda Yero mo noddirta Penda Mboy o wi encore e dow inde muɗum o wiya doyne mabɓe ñama 3000 ugge ujunaje tati mbuɗu pulo albarka gonga ɗo nodde gorko pulo dima dara e 43 joom nede ba Alpha Dem Bocar Djeylan Diallo Dieynaba Hammadou noddirteɗo Diayre debbo pulo biyeteɗo so Salmata Abdoulaye noddirteɗo Nar ba Kadarou Samba noddirteɗo maire Ouroɓe so Salmata Hammadi noddirteɗo Épicéri ɗo jinen debbo pulo dima dara e 43 joom nedi cetti ɓingal jarga tan kumema damen wasane Diallo Cyril Aliou Mbare noddirteɗo Dialal Mboreɓe waɗani debbo pulo dima dara e 43 joom nedi biyeteɗo Aissata Moƴo ɓi Adama Kayel noddirteɗo Guna sukaɓe mbiɗumen Miss Yalalɓe ba Aminata Mara Dia Aminata Alassane Demba noddirteɗo Guna ko Dia Aminata Alassane Demba noddirteɗo Kiyel de Saliou Saydou noddirteɗo Sali Boubou Noto Diallo Abdoul Souleymane noddirteɗo Abdoul Wahab e Diallo Ousmane Kalidou Nalla Dia Samba Alassane Demba lelɗo moƴo mara ganamaɗo ɓi Moussa Samba ɗo noon jimi Abdoulaye moƴo ɓi Abdourahmani Abdoul Ba Diallo Abdoulaye Hammadi noddirteɗo Deydey Diallo Tidiane Mamay e ba Tidiane Mamay Gambi wo ñande liraji gonga boɗere man nasata kadre gorko pulo biyeteɗo mana ganamaɗo Diallo Demba Hamid o wi ina woodi sehilaɓe o wi e doyde so Demba Djoulaye e so Amadou Yero Egge noddirteɗo Barodi Yero Egge ba Mamadou Kalidou Siré e beltoɗa e Sam Mouhamadou Idi ba Idi Samba Siré e beltoɗa o wi no woodi bandiraɓe rewɓe e ba Fatima Mada Siré so Ramata Ousmane yejjitaka e Diallo Sala Samba o ɗum ñama kaydol bandiraɓe aseɗan mbiye mina kuraynaɓe sippoɓe Demba Moƴo mana ganamaɗo ɓi Hamidou Pullo Albarka nan gonga boɗere man nasata ala nawani wonnaɗo jikki Diallo si geñal Diallo Adama moƴo ɓi Dembuɗoji Abou Demba e Alassane Demba jiɗɓe Abou moƴo ɓi Hammadi Banel Hammadi Oumar Hammadi Albarka ñande boruji wonde gorko Pullo aɗa nawani wonnaɗo jikki Hamidou moƴo ɓi ɓay korsil wonde Jakar Yaye Belel ka ɗon ɗinen Assane moƴo ɓi Ceerno Malal Ngari Albarka ɗo timmi jawɗi
do kaami non se Adama Seni Demalal Dora cadre Diallo Demba Ousmane Sampar noddirteɗo ero o wiya ɗum woodi sehilaɓe so Demba Juulay so Amadou Yero Egge e so Sirel Samba e ba Huray Alpha Kayel o ɗum ñama kayitol mana ngana mala 2000 gakkuraynaɓe sippoɓe pour albarka ɗo noɗo gorko pulotima dare 43 jomnedi dia Siley Saydou puloma bonnani tanaya ɗon jiɗen mana ngana maɗa bandiraɓa selaɓe yaya moƴo ɓi bojel noɗo gorko pulo gonɗo biyeteɗo ba Haymoudou Baydi ɗon jiɗen dia Issa Tongue albarka ñande galle ba muɗum waala fini weeti mayninen jiɗen gorko pulo biyeteɗo Mika Dawɗo Kuma Deddi e Adama Dawɗo Kuma Deddi Hammadi moƴo mana ngana maɗa ɓi yaya Sambala ye ñande galle ba muɗum waala nodo gorko pulo tima daneje 43 jomnedi tettu ɓingal dergata ɗum kumemo dañi pullo o wasani woni baɓe comme soit yiri pullo ƴeew sa yi pullo tan woni galo biyeteɗo ba Amadou Oumar Dawdel pullo joom gaari gosagu albarka mana ngal maɗa joyiɗo galle bamum e ba Moussa Oumar Dawdel Oumar moƴo mana ngana maɗa ɓi Moussa Dawdel Ibrahima Moussa Dawdel ɓe fulɓe bonnani dowla pari Seyni Hammadi noddirteɗo Seyni Kumpuuɗi albarka e noddirteɗi daɓen ceerno moƴo ɓiyaram Samba Amadou albarka e noddirteɗi boli men so Harouna Demba noddirteɗo Harouna Dugge jeew fo ay noddirteɗi Boos en o pullo bonnani dowla pari moƴo wande Abdoulaye Demba noddirteɗo Abdoulaye Dugge albarka e noddirteɗi siwe nan nden jiɗen gorko pullo biyeteɗo Ba Demba Mamadou Buña noddirteɗo ƴiwone Ba Demba marangana maɗa ndungu noddirteɗo Demba Nene noto ɗo noddo gorko pulo jimi dara e 43 jomnedi biyeteɗo Diallo Djibril Mamoudou noddirteɗo gouvernement Dia Djibi Mamoudou noddirteɗo Djibi Kumba albarka ɗo galle bamum Diop Abba Saydou Falo yarima yomo yara deɓele bacca balamaji albarka ɗo galle baba wonno nan golle ɗon ko gonga mboɗere wanda sarno daɗa nawani wonna jikka Abdoulaye moƴƴi ɓi jamnuteɗo Abdoulaye Diallo noto albarka ligue Arsal moƴƴi ɓi Hawwa aw Idrissa Kalida aw Abou Kalidou yawatama Kalidou albarka nayyi jiɗen Diallo Sidie ñagge ñam ñalaɗa ɗan nawani bonnan jikka mudir sebar nak yardan Ousmane moƴƴi ɓi Hammadji heldima arɗo bate bade ɓutede te Jakaria moƴƴi ɓi Alsanutede Diakano to waɗɗen dabbo tarrameɗa ɓiɗan hakkille gattere woraɓe poseɗeɗiɓe samɗen Alsane moƴƴi ɓi Demba Yerguettel Amad Demba ɗo jiɗen Adama moƴƴi ɓi Samba Yerguettel albarka joyi nagge galle baba widdere ni kala tati ko mbarago Amadou moƴƴi ɓi Alsane widdere Adama moƴƴi ɓi Sala albarka Amadou moƴƴi ɓi Sala hedda kewaddema hedda alen Adama moƴƴi ɓi Gouda dokkami ɗon seeɗa Adama Seyni Demba ha kadana gorko pulo dima daneje 43 jomnedi biyeteɗo Diallo Hammadou Ifra Hamidou Duuño o wiyon gandu sukaɓe nalankoɓe ko weltare tan nde woni ko woodi o wi so tawi sukaɓe nalankoɓe on tampani kadi ɗum wiyetani o wi kamɓe de ɓe tampata e done ba Harouna Mamadou e Diallo Dawda Aliou e Diallo Ifra Adama o ɗum ñama kaytol 1000 uggi hakkude aynaɓe sippoɓe o woni Diallo Hammadou Ifra Hamidou Duuño afo albarka nan golle yore ko laaɓa sukaɓe nalankoɓe nan yewtan gorko pullo biyeteɗo Ba Souleymani Bouyo pullo nefowo nafowo saabu dimma ma wona nefowo wonde wona nafowo nan pullo Ba Souleymani Bouyo ɗo noɗo gorko pulo biyeteɗo so Samba Koule Diabar albarka seggadde pey so Ismaila Moussa Diallo Sidie ñaggue ñawno ñalade tettu ɓingal jargata ɗum kuume mo tawi no wasani ba Ousmane Abou Ousmane albarka seggande pey wonɗani gorko pulo dima dara e 46 jomne tettu ɓingal jargata ɗum kuume mo dañini men wasani Diallo Abdoul Aliou Dempendel kasu moƴo ɓi Mamoudou Dempendel ɗo noɗo gorko pulo biyeteɗo Diallo Aliou Samandar nden jiɗen gudiri seeɓa hoore rendaka yardano pulo bawɗo baɗowo bakkillamo subahana taala albarka ñalade hakkude aynaɓe sippoɓe nde tawno so neɗɗo wiyama dima ko mawni fama e muɗum koye aɗo gorko pulo dima daneje 43 jomnedi biyeteɗo Sal Alseyni Sada Gueɗa nelden gorko pulo bawɗo baɗowo bakkillamo subahana taala albarka ɗo galle baamu kono albarka ɗo damgal ɓiɓe baamu men albarka mbawko ka nan wamanon nanati weeɗo weeɗo ko sama koleji ɗumani guele jimma jama toura sur waɗate jan sal yar mamade joɓa mamade fatima mamad to jiɗen haɗan ɗawani bonna jikka Amadou moƴƴi Alsane
Mamadou Moƴƴal tan Demba Moƴƴal tan kono beeɗo ma mun sabu mutin ma yelno tal barka nyana galle baam Jidel Mamoudou Moƴƴal Abdourahmane Mane ko Sulmane Fatman Abdourahmane Mane asse so bisar kala Jidel Khalil Moƴƴi Bokar Amar Korka Alfan Mutti ko wili non hadan dawani bonnan jikin nyana galle baam jeli ko waade jabde wala de waay wadi ko wo faade ko haalade yara Moƴƴi Faat yara faade yara sama sadal barka nyana ko ya million 800 million be haala be baade ko do jini arsal Moƴƴi sampar saw albarka bismil mo do bele wiide ho bawa den tour Ousmane bismillah wana kala wana ganda ene tigi ko ni tour Abdoulaye Abdou albarka di rende no tigi jule mu Adam Moƴƴi Sambulu bayde may mu sama Abdoulaye Samba ay sal alsin wala haala dañara battira ko aynaɓe sikkoɓe mi wawi waɗi ko kono wo paade ko haalir noon jinen ayna waɗa bon jess ole yimɓe jaɓɓi taka ma cala takka na jarñarade kaalide Amadou Demba Dia kaldana gorko pulo beeteɗo Sali moƴo mana ngana mana ɓi Hamidou o wi ko adi fof mi salmina jonde jooɗi nde no foti pulo Diallo allo o wi worɓe fulɓe yewteteɓe kadi ko miñiraɓe kadi hano fewi kadi ko miñiraɓe horsuɓe o wi ɗon e Ba Souleymani Bouya gorko pulo jewreteɗo e Diallo Demba Hamidou e Diallo Demba Ousmane Sampat o wi inde mabɓe jettoɗo ñama kayitol 10 minutes ujunaje 10 ɓuura konaynaɓe sippoɓe pulo albarka nan haali haala ka golle ɗe ko gorko pulo beeteɗo Sali moƴo mana ngana maɗa ɓi Hamidou nan golle pulo joom muñal joom muñenoji nan ya Diallo biya Ba albarka pulaga albarka fadde wonde hande wonde kala ko wonde ɓuuri nodda haɗan dawani bonnade jikki ñana galle baba Amadou Moƴƴi Boubacar bonnade ñana ñaaruwal jaawo wiyeto leddima haɗan dawani bonnade jikki pulo ba albarka ñana moto Diallo Demba Ousmane Sampar no so Issa Saydé so Ramar Saydé so Oumar Saydé barka kaldena gorko pulo beeteɗo Diallo Demba Hamidou o wiɗo gartoɗon e gaji Diallo Demba Ousmane Sampate ɗo o wiya ɗum woodi sehilaɓe Diallo Demba Ousmane Sampate Diallo Hamad Ifra Hamidou Ndoñi e Ba Kalidou Tidiane Diallo Abou Moudi Alpha e Diallo Samba Moudi Alpha barka ñana diinigol e Diallo Abdoulaye Hammel Eli sallinoddirteɗo Ballay o wi no woodi bandiraɓe rewɓe so Aissata Abou noddirteɗo Aissata Coumba Toumani e so Mari Abou e so Houley Abou e so Hammadi Abou e so Samba Abou o winde mabɓe jettoɗo ñama kayitol bandiraɓe selat min ugge pulla albarka nan golle andi golle ganduɗa haala dañana battini koye fullo kaldena Diallo Demba Ousmane Sampar noddirteɗo Eru o wi o salmini jonde jooɗi nde no foti o wi sukaɓe nalankoɓe pooɗe guitturuji ha jetto o wi Sali Samba Jammel so pullo waɗi haal so pullo waɗani noon wota haal jaati o wi kadi ɗum ko minen mbima noon ref jam Diallo Demba Ousmane Sampate o wi kadi min dokkarma ko kalis nayyi kadi nayyi ɗi ko nayyi gueni o wi kadi ɗum wona kalis feɗeɗu nan o wi troupe aduna wona dole ko sese yarete o wi 10 000 ujunaje 10 mbuɗ alman o woni Diallo Demba Ousmane Sampate no ɗirteɗo Eru pulo nefo nafo 40 sirejo pulo baɗo mbaɗowo gorko pulo beeteɗo Hamad Ifra Hamidou Ndoñi o wi temmere Demba Ousmane Sampate kayitol 2 000 ujunaje 2 mbuɗ nan
gorko pulo beetela Diallo ma gorko pulo beetela bamana ngara ma Souleymane Bouya jewteteɗo o wiɗo nanguɗo morceau ji nayyi ɗo o wi ko weltare tan woni ko woodi nan aɗum ha kadana Diallo Harouna Hamidou o wi o salmini dennagal pulago jooɗiɗo ɗo o wi troupe kadi jooɗiɗo jonde mana ngana maɗa bandiraɓe selaɓe pulago o wi dane gorko pulo jeetela ba Souleymane Bouya o wi ko dendiraɗo kortuɗo kadi ko sehlawo ha no feewi Diallo Demba Ousmane Sampare noddirteɗo ero e Diallo Demba Hamidou Diallo Hammadou Ifra Hamidou Nduño so Younous Yero Sey noddirteɗo bewɗo e so Samba Kulle Jambar e Gano Hamidou Siley e Gano Adama Djibi e Ba Adama Bouda o wi dennangal pulago no foti tendirama jonde kase ɗo Pulo Diallo o wi mana ngana maɗa gorko pulo rokki nayi e kaalisaji ɗo o wi 50 000 capanɗe joyi ujunere wona hawlulaji beeli tande miɗa haala min Diallo Harouna Hamidou pulo kalowo waɗa pulo albarka nan haali haala ka